Rahmatullah. Musidɓe julɓe tedduɓe, o weltanama, on jarnama, on tolnama ka radio Fotten Gollen Guinée, immorde Taneri. Haray ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon e oɗo radio. Haray ko tooli moɗon e wallitagol oɗo radio, ko tooli moɗon e addugol publicité ji mon ɗin e oɗo radio. Haray alhamdulillahi rabbil alamin. Haray tigi tigi on ko satinoɗen kon hewti. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hande ko Oustaz Abdallah Bruxelles woni ka radio Fotten Gollen Guinée ɗo kadi. Nde tawde nde ɓe seeni wo, nde ɓe seeni ɓe hewtay ka radio ɗo, hara hiɗen weltaniɓe, hiɗen jarniɓe, hiɗen weltani kadi ɓe ɗo journaliste ɓe ɗimmoɓe honno meɗen wonɓe ga, haray koto Mouhammad no wonani en ka ɓawo machine ji ɗo, haray tigi tigi on hiɗen wiyaɓe ko saɗi maɓɓe ko tooli weltani ɗimmoɓe maɓɓe ɓen fof ha hewta jooma radio o. Haray tigi tigi on ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon. Haray onon auditeur ɓe ɓen, meɗen weltani on, jarni on moƴƴa. Men jonnoyay on geɓal si minitaji ɗin feƴƴi honno on, si wonoyi 11h30, hara on waway makude tigi tigi on wawen humpodirde. Haray tigi tigi on meɗen wiya on tafaddal ya oustaz. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wa kafa, summa salatu wa salamu ala ibadihi allazina astafa wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, teddirɓe l'islam, ɓawo en yettude bajjo seniɗo wawɗo mo ronkata on, du'ano ɓurnaɗo tagefo ngon sallallahu alayhi wa sallam, kanko e ɓeygure makko nden fof e sahabaɓe makko ɓen. Hara inchallah musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles salmini on salminago l'islam, salminago yimɓe aljanna ka aljanna. Yo Allah waɗan on fof moɗon hara ko jeeyaɓe yimɓe aljanna. Haray ɓawo ɗum ɗo, haray hiɗen weltano Allah subhanahu wa ta'ala, tawnɗon e nde ñalande ɗo kadi hande. Hiɗen weltano Oustaz Julde, inchallah, andiraɓe Mouhammad Julde Diallo Bagnan, Technologie Service. Haray wonanɓe en ɓen ga, wawɓe wonde kadi sabu ha nde yewtere nde wawa feƴƴude. Haray hiɗen weltanoɓe e juhuduji maɓɓe ɗin, e dogalle ko ɓe woni e dogude kon, fino l'islam o wawa sakitorade, yo Allah maranɓe ka bonata ton. Ɓawo ɗum ɗon, hiɗen weltano, inchallahu, jooma o radio ɗo, Fotten Gollen Guinée ka meɗen. Yo Allah newnan en wawen fottugol, sen fotti kadi, yo Allahu o newnan en wawen gollugol ka meɗen. Amin. On andi, musidɓe julɓe tedduɓe, yo Allahu on yaafo Cheikh Abdoul Hamid Kishk. Naam. Ñande go o wiwno, wo ittafaqal arabu ala alla yattafiqu. Allahu. Wo arabu ɓen ɓe haldi, ɓe foti, wondema wata ɓe fottu. Allahu. O inni ɓe misal go, wo al arabu la yaqra'un. Walaw qara'u la yafhamun. Allahu. Walaw fahimu la ya'malun. Walaw amilu la yukhlisun. Allahu. Yo Allah dannen tawede ɓeɗo. Amin, amin, amin. O inni wo arabu ɓen wo ɓe jangata, wo hay so tawi ɓe jangi ɓe famata, wo hay so tawi ɓe faami kadi ɓe gollata, wo hay so tawi ɓe golli kadi ɓe laɓɓinta gollal ngal. Allahu. Hunde fof ko ɗaɓɓa ko laaɓi kon e muɗum. Inchallah. Hara e weltanike musidɓe meɗen ɓen ka radio meɗen ɗo, inchallah, Fotten Gollen Guinée. Haray en salmini kadi musidɓe meɗen ɓen fof ka laawol kisal. Inchallah, yo Allah hisin en, hisina en fof, hisina laawol ngol. Amin. Waɗa barki e jokkuɓe ɗum ɗo. Oustaz Julde représentant laawol kisal ngal, inchallah. Kala kadi leyɗe takkoɗo ɗen fof, inchallah. En salmini hoorejo on, Hajja Fatumata Ñippi, e Alpha Oumar, inchallah, e Mouhammadou Ali, e kala wonɓe wallitade ɓeɗo, tawanoɓe e sinjugol ɗo, Oustaz Mouhammadou Salihu Ba hoore Kiliya, inchallah. Ɓawo ɗum ɗo fof, haray, inchallahu, hiɗen natana yewtere meɗen nden. En yewta e ɗo seeɗa ko yowondiri fii ngurndanji meɗen ɗin Occident e ngurndanji meɗen ɗin ka meɗen Lagine ga. Naam. Haray ko mi woni e yewtirde nde yewtere laawol ɗiɗaɓol hannde, ko fii mi wuuri ton, miɗo wuurude ton. Naam. Mi ari kadi mi yi'i ngurndan ɗan kadi ko honno woni ko wuurira ga. Naam. Jooni noon miɗo toro Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hawrindinan e sawaba, fii en ndaaru waawo se waawa e jogindirde ngurndanji ɗin ɗiɗi. Inchallah. Fii honno ngurndan hakkunde Europe ma Amérique e Lagine ga ko goɗɗo yewtata no wayi hakkunde aduna e laakara. Pellet ɗum sa. Mo yahaari on ko sifaniɗaa mo o, ko expliquanɗaa mo o waawata haray anndugol ko honno wuurira. Naam. Ko adii kon taw mi toroto kala yaltuɓe ɓen fof, kala ka ɓe woniri e nder Occident, yo ɓe wakkilo ɓe investissa ka meɗen ga. Jarama. Kala kun on tigi heɓi kun, yo on tigi wakkilo dankito ka meɗen Lagine. Dankito ɗen fulawaaji ɗin, dankitoɗen ga fof kala ka on ti waawi dankitaade tentini ka meɗen Fuuta. Haray ko ɗum ɗo waawata en nafude hannde, ko ɗum ɗo kay waawata en nafoyde haray janngo. Inchallah. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, hay yimooɓe ɓen ko ɓe wi'i ñannde goo mo bee hootay ka jeyanoo. Mawɓe meɗen ɓen ɓe maakay leggal ko ngal neeɓi e nder ndiyam wo ngal waawaa wontugol noora. Hannde sa yehii ton a heɓii passeport américain, a heɓii passeport européen, kala ko wawɗaa heɓugol ton, iwtataa hannde kadi ko a koɗo, iwtataa haray hannde kadi ko a janano, iwtataa wondema pellet ko a arɗo. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, teddungal ngal ko heɓotooka ka meɗen ga, teddungal ko heɓotooka ka diina l'islam. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, enen wuuruɓe ton, e wonɓe e wuurude ton fewndo ɗon, e faalaaɓe wuuroygol ton, miɗo toroo mo bee meɗen, si tawii feere nden no woodi, possibilité ji ɗin no woodi, moyen on hino woodi, hitaande bee hitaande yo on tigi wakkilo, hiwrondira e mawɓe ɓen, annda ko honɗum fewndii ga. Si ɗum ɗon feƴƴi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, ko annduɗo alhaali yimɓe ɓe wo waawata wuuridude e yimɓe ɓen. Ko annduɗo alhaali yimɓe ɓe waawata anndude ko honɗum muusata yimɓe ɓen. Ko wonɗo wonduɗo e yimɓe ɓe wo anndi ko honɗum yimɓe ɓe woni ko faalaa. Sa woni hitaande, duuɓi 2, duuɓi 3, duuɓi 4, duuɓi 5, a araali Lagine, hara e waawataa sifaade fii Lagine. Ko woni Lagine ɗo kon, ko ɗo wiyetee ar yi'a. Ko sa arii tun, annda ko honɗum jamaa on woni ko fewndiri ga. Miɗo toro jamaa on woni e heɓaade ton kon, yo Allah waɗu barki e muɗum, artire ɗum ɗon ka meɗen ga, dankoɗen ka meɗen. Ko woni nafa seteyaagal, ko yo on tigi yahu si heɓoyi hewtita, artira ka muɗum. Nafa yimɓe muɗum ɓen, e ɓeynguure mum nden, e famiiji ɗin ɗo, e leydi muɗum ndin. Si ɗum ɗon feƴƴi, musiɓɓe julɓe tedduɓe, yo Allaahu on naɓu kala faalaaɓe yawde ɓen Europe e Europe. Kono miɗo torooɓe yo ɓe yaaru laawol haanaangol yaareede ngol. No yewtirnoɗen non nde ñande e juma feƴƴuɗo, hara inchallahu ka radio meɗen to kadi. Yo on tigi eto yaara laawol haanaangol yaareede ngol. Wata naadu hoore ma e ko Nelaa akalla daali kon, "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Wata ƴettu hoore ma naɓa e ko halkay ma. Ado non mi yanñude ɗo yewtere nden, mi toranike Allah faalaaɓe yahude ɓen, yo Allahu newnu. Wonɓe ton ɓen kay tawa hino faalaa artude ka meɗen ga, ɓen kadi yo Allahu newnan ɓe no ɓe hewtitira e hoore jam moƴƴere. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, tooliiɓe e nder Afrik, précisément ka meɗen Lagine. Naa no sikkirten non, Europe wonaa aljanna aduna. Naa no sikkirten non, wondema mo naatii ton, haray hannde kadi o seedii o tampere. Ngol konngol wiyeteengol on tigi naatii, ko haray o naatii tigi. On tigi non anndataa ko e hoore honɗum naati, ko e nder honɗum woni ko naati. O innaama tun o naati. Ko tuma o naati ton, o annda non jaka pellet o naati. Yo Allaahu on yaltin naatuɓe ɓen ton moƴƴina. Ɓe mara kaydiiji ɓe, yo Allaahu on okkor ɓe, marɓe ɓe, yo Allaahu on nafir ɓe. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, Europe, naa no sikkirnoɗen, naa no naniraynoɗen non. Ko yaltintee kon ka télévision ji, jamaa on yi'a, hinaa ɗum woni réalité on. Ko yimɓe ɓen tiirotoo fotooji, bugoo ka Facebook, naa ɗan ngurndan woni ko ɓe wuuri ton. Ko yiyetee ton bâtiment ji toowuɗi, yi'on ton restaurant ji, yi'on otooje, yi'on laawi, ko hombo waawata yi'ude ɗum ɗo? Ko neɗɗo marɗo goɗɗum. Mawɓe men ɓen ɓe maakay, mo liili karan, liilaari kare, ko tongi mo o ŋaañaade ko o waalaade. Ko non woniri ngurndan ɗan to, musiɓɓe julɓe tedduɓe. Heewi ton on yi'a yimɓe leydi, hara ko jogiiɓe nationalité leydi ndin tigi, hara ko yimɓe leydi, hara ka gaarji woni ko ɓe waalata. Hara ko yimɓe leydi dey, hara wonii no clochard hannde kadi ka gaarji woni e waalude. Enen ko ɗo wonɗen dogande. Ɗum ɗo ko négatif ji goo non. Ɗiɗaɓun ɗum kadi ngurndan ɗan ton naa no habborɗen non. Goɗɗo himo wona ton o lande jooni o inne dépense lanni ga o ƴetta biru petto o adda. Wonɓe ga ɓen sikkay kala ko ari ga ko zakka hoy koy woni ko adda. Hara ko lutti kon fop hara hino ton. Ko wallahi summa wallahi woɓɓe hino nodde ton inne yo addu hara ko ɓe ñawloto woni ɓe addana ɓe ga dépense. Hara ala few. Kono hiɗa acci neene, hiɗa acci baaba, hiɗa acci ɓeyngu, hiɗa acci ɓiɓɓe. Famille on fop hara hino ga. Woɓɓe hara ko kamɓe tun woni ton. Si innaama dépense ala, ka ɓe rewrata o ɓe rewray ɓe adda. Si innaama oɗo o nawrata o ɓe rewray ɓe adda. Si ɓe innaama oɗo o jogaama, ka ɓe rewrata o ɓe rewray ɓe adda. Hara ɓe yurma. Hara ɓe yurma, hino satti e maɓɓe, hiɓe ɓitti. Nane ɓiɓɓe makko, ɓiɗɗo maɓɓe on hino Europe, oɗo sokaama o sotto yaari mo. Oɗo nawni o ñawndo yaari mo. Oɗo no weela, ɓe defaali. Hara ɓe anndaa ko honno hoya wuuriri ton. No woodi wonayɓe ton lewru timmundu, hara ɓe tigi tigi on ɓe timminaali dépense maɓɓe. No woodi woɓɓe, hara ɓe jogaaki ton hay ko honno ɓe wuurira fii loyer maɓɓe, maa ko honno ɓe waawata yoɓirgol factureji maɓɓe. Hara hiɓe ɓitti ɓuri wonɓe gaa ɓen. No woodi buy en ton hara ko haanaaɓe jonneede zakka, hara ko wuurɓe e nder Europe. Hara no woodi dolle, dolle, dolle yimɓe wonɓe Afrique ka meɗen ga, précisément Lagine ɗo, hara hiɓe hetti ɓuri wonɓe wuurude ɓen e nder Europe, maa ɓuri wonɓe wuurude e nder Amérique. Heewataa ka yi'oton jooni vidéoji buy. Hino innee ton haray toranoɗen ɓee ɗoo, haray ko fii no ɓe hootira. Juuɗe jonnindire, haray ko fii ko honno waata hewtirde ka meɗen ga, o hewta ka ɓeynguure makko. Si tawi non goɗɗo yahii ɗaɓɓere, yahii Amérique, maa yahii Europe, tawi o torana fii ko o artira, mi sikkaa ɗon haray sotti. Haray ɓen hino ɗuuɗi ton. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mo inni okkete dolokke, a ndaaray mo o ɓorni on. Si tawi goɗɗo iwi ka meɗen ga, o yahii ton, o woni duuɓi 2, duuɓi 3, duuɓi 4, duuɓi 5, o artaali. Haray no woodi ko manki. O waɗi duuɓi 5, duuɓi 10, o waɗaali batte hun, wonaa teere hun, wonaa oto hun, wonaa hay e huunde. Ko tawata jooni o waɗi ga batte ka ɓeynguure nden sora. Haray en fof ɗen haani lannditaade ko honɗum waɗi. Ɓay goɗɗo waawataa heɓugol haa gayna, añana hoore muɗum. No waawi wonde hara o okkoraali woɓɓe, kono o añantaa hoore makko kanko kan. Si tawi ɗiɗo fof waɗaali, ko ɗum holli haray wondema haray heɓaaki. Haray Europe wonaa aljanna aduna. Haray Amérique wonaa aljanna aduna. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, si en wattanii hakkil, a wuuray ngurndan labaaɗan moƴƴuɗan ka meɗen ɗo ɓuri nokkeeli goo e nder Occident. Si tawi a wakkilike tun, a yondinike, kono manki buy ko wiyetee kon alqanaa, yondinaare. Hiɓe inni ɗe wo, "Laysa al ghina an kasrati al arad, innama al ghina ghina an nafs." Wiyetee kon ngalu sabu ɗuuɗugol jawdi ndin. Ko wiyetee kon ngalu, ko ngalu yondinaare wonkii kin. Si goɗɗo neɗɗo o wonii yondiniiɗo, haray hannde kadi piiji ɗin fof timmani. Kono kala ko heɓuɗaa, sa heɓaali ko wiyetee ko yondinaare, haray fof haray hino kadi, hino mankani on tigi. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi yewta ɗo seeɗa wonɓe gaa ɓen no wuurira ton. Ngurndanji ɗin ton ko ngurndanji haray sattuɗi. Problèmeji ɗin haray hino satti. Ka meɗen ɗo fof golle buy hino ɗo, si ko gaa wonɗa a waawataa ɗe gollude. Kono sa yehii ton, a yii wonɓe addude ɗo otooje, a yii ɗo jooni wonɓe darnde cuuɗi. Ɓe yeetiima ko honɗum ɓe woni e gollude ton. Sa jonnii ɓe ɗen golle ka meɗen Lagine gaa ɓe gollataa ɗen. Si yehi haa nokkeeli goo tawi hara hay fittugol, goɗɗo so fittay ko bee yaha waɗa test, pasa examen. Ɗum ko ton woni ton. Ɗo goɗɗo so ƴettaama ɗo jooni yo fittu, maa yo layɓu, maa ɗum tigi tigi o yo lootu suudu, ɗiɗo fof haray o jaɓata. O inay ɗum ɗo no hersinanii mo. Hawnaaki no gasa to, ɓurɓe wonɓe addude ga otooje, e tawata darnugol cuuɗi hara ko ɗum woni golle ɗen. Si goɗɗo innaama ɗo jooni haray ga yo yahu nokkugol ñooge on ɗo, ga ko ɓe inta kaari, o ronku ko o golla wo si wonaa nokkugol ñooge. Hawnaaki to non hara ñokkayɓe ñooge ɓen, ko ɓen ɓuri jogagol mbuuɗi e di tawata tigi tigi on hara na nokkayɓe ɓen. Jooni non ɗen golle ɗen fof si tawi ka meɗen ga tawata waawataa ɗe waɗugol. Amma to non a tawata ko sa waɗi ɗen non, si waawa heɓugol goɗɗum, kono non haray hino yoɓa, ko ɗum non kay woni différence on. Haray si ɗum ɗon feƴƴi, muskilaaji ko woni ton kadi tawata jooni tan wonen coupleji ɗin, hakkunde jommindirɓe ɓen. Ɗum ko inconvénient ji. Piiji buy haray hino feƴƴa ton, si tawi ka meɗen ga haray ɗum waawata feƴƴugol. Si yehi haa tawi jooni sonnaajo yaltinay moodi mum e nder suudu, paykun yaltinay mawɗo muɗum e nder suudu. Si yehi haa tawi ko sonnaajo on woni ko ardina e hoore gorko on, si yehi haa tawi ko konngol sonnaajo e konngol paykun, ko ɗum ɗo woni ko teddina e hoore duhi ɗon, o anndi haray tigi tigi on ɓolɗi seeɗa. No woodi hadis ka Nelaaɗo sallam maaki, wo yimɓe malataake si tawi ko sonnaajo woni ko ɓe ardini e hoore maɓɓe. Ɗum ɗon holla wondema ɓe ardotaako, kono limite on haray hino woodi. Allah ko inni ko, "Ar-rijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim." Haray ɗi sartiji ɗo, toujours gorko on dowa jogaade konngol sakkitorol ngol, haray ka nder suudu. Haray murtal ngun, haray hino ɗuuɗi ton moƴƴa moƴƴa. Sonnaaɓe ko yahata habida e moodiɓɓe muɗum, ma moodiɓɓe kadi ko yahata ton murta ton e jooɗe sonnaaɓe ɓen, hara haajanooka e diina, ma fayɓe itteteeɓe ga naɓe, tawata hannde kadi mawɓe ninsi ko honɗum naɓannooɓe. Haray kadi ko hikki ɗon kadi ko ɓuri heewde kon fayɓe murtayɓe ton ɓen, haray ko fayɓe ittaaɓe gaa ɓen naɓa, haray na fayɓe jibinaaɓe ɓen ton. Fayɓe jibinaaɓe ɓen ton hino weli faamondirde par rapport e fayɓe ittaaɓe gaa ɓen naɓira par regroupement familial. Fayɓe jibinaaɓe ton ɓen, haray kamɓe goni ɓe wata inde baaben seenike, neene seenike, baaben maaki, toole ɗo, ɓe belike, ɓe hoylike. Ɓe annda ko annda indugol gite, sookeeje e tundaaje e bela bon. Ɓe annda siga ɗen teddule ɗon, ɓay ɓe wuuraari ga siga ɗum non. Amma non haray nanangol mawɓe ɓen, anndugol ko honɗum faala, faamondirgol e famille on, haray tigi tigi on ko ɓen heɓaaɓe ton ɓurete faamondireede par rapport e iwɓe gaa ɓen haray yehi. Ɗiɗaɓun ɗum kadi, si tawi sonnaajo e moodi mum ɓe wondiino gaa hara, ko ɓe jommindirno gaa, ko mawɓe ɓen inno ko ɗon maayata. Ɓee ɗoo, si tawi ɓe hewtoyi ton, sonnaajo on ndaari tawi hannde kadi pellet ɗo himo mari droit e hoore moodi makko, ngal dewgal ɗo haray ngal wata tabitude. Si tawi no kadi okkindiranooma nun hara giggol alaa no hakkunde jommindirɓe ɓen ɗiɗo, ɓe hewtoyi non ton hannde kadi, hara tawata jooni mo bee si no faala on wonda, e so on faalaaka kadi o wondata, mo bee mo no mari droit, ɓee ɗoo haray hannde kadi kala han dewgal ngal waawata continuirde. Haray noon miɗo toroo kadi invita mawɓe meɗen wonɓe gaa ɓen fuu. Kala ka ella o woniri, ellaaji goo no ara hara ko senngo gorko on, ellaaji goo kadi no ara hara ko senngo suddiiɗo. Yo ɓe ndaaru kala jogiiɗo ella on e muuɗum, ɓe daranoo mo darande yeɗɗunde, haray fii hara dewgal ngal wata ngal waawu helugol. Wata dewgal hume ka meɗen ga, mokobaaɓe, waliyaaɓe. Huma dewgal haa gasa, ngal imme yaha toon, hara ko yimɓe ɓe juulata, annda Allah, annda Nelaaɗo Allah, hara ko ɓe waawata firtugol ngal dewgal ɗon, sabu anngal yondinaare, sabu anngal muññondirgol, sabu anngal ko wiyetee kon kulol Allah subhanahu wa ta'ala. Musiɓɓe julɓe tedduɓe, ngurndanji ɗin innataake hiɗi satti. Fii on non kala ka Allah waɗi arsiki hummaakun, haray a wuuray ɗon. Kono haray kala mo Allah nawri ɗon, haray ko jarrabuyee moolanaaɗo. Si tawii ko won ton kon, ko enen wonɓe gaa ɓen, ko honɗum yiyeten ton? En yi'ay tigi tigi on sécurité no woodi, a hulaa hay huunde sinaa iwri ka Allah. Ndiyan hino woodi, kuuran hino woodi, ñaametee hino woodi, a ñawndoto, piiji ɗin hino timmi, ɗum ɗoo fof ko hayaatu duniya. Ngurndan aduna on ni, ngurndan hun labaa kun, haray fotu kun, yooɗu kun. Ko honɗum non waɗi si ɗe yi'ude kun, ko ɓay en mara hay huunde e muuɗum ka meɗen gaa. En anndaa gaa kuuran ko yeɗɗi, en anndaa ndiyan ko yeɗɗi, en anndaa sécurité goɗɗo si o heɓii, haray himo huli. Sa heɓaari kadi haray hiɗa huli. Ko sabu ɗum ɗoo fof, sa yehii toon ɗii ɗoo fof non a heɓii ɗi, inna vraiment mi heɓii ngurndan moƴƴan. Kono ko wiyetee ngurndan moƴƴan, ko ngurndan si on tigi heɓii ka maaya. Julɗo ko haani mantoraade ko mi heɓii ka mi maaya, naa mi heɓii ka mi wuura. Ɓe lanndino Imaamu Ahmad bun Hanbal rahimahullah, Imaamu Ahlu Sunna wal Jamaa. Ɓe inni, Imaam, ɓe inni, mata raaha? Ene ko honde tuma tawata a hewtii ka fowtoɗaa? O inni, wo mi fowtike wo tuma nde ya teppere an tippoy ka nder aljanna. Si mi tippii ka nder aljanna ton, haray tigi tigi on say jooni fowtere hewti. Kono tanki goɗɗo ɓe tippaari nder ton, haray fowtere waɗaari. Ñande goo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, neene Aisha hadis mo ɓe filli, goɗɗo arno ka ɓe maɓɓe, o inni wo fulaan kaariijo, wo o faatike, wo oo ɗoo hannde kadi kanko o maayi, hannde kadi o fowtike. On say Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ɓe seytini, ɓe inni wo oo ɗoo innetaake o fowtike ɗoo, o fowtike wo si tawi hannde kadi o naatoyi aljanna. Yo Allah okku en fof meɗen haray ko wiyetee kon Jannatul Firdawsil Aala. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, enen wontirɓe ton, wata en sikku dey haray en ɓurii ɓe wonɓe ga. Neɗɗo si Allah jarriborii mo, o heɓii arsike makko on ka leydi makko, Allah waɗii kadi ngurndan makko ɗan ka leydi makko, Allah ɓuttinanii mo ka galle makko, Allah ɓuttinanii mo ka leydi makko, Allah okkii mo ko wiyetee kon giggol yimɓe ɓen kadi yiɗeede e wowlugol nana jaɓanee. Yo anndu haray o heɓii ko wiyetee kon ngurndan labaaɗan. Enen ko wonɗen ton kon, haray ko ko Nelaaɗo maaki kon, sallallahu alayhi wa sallam, wo as-safaru ko qita'atu min al-azab. Seteyaagal, wo ɗum ko taƴu ngootu jeyaa kon e taƴe ko wiyetee lette yiite jahannama. Yo Allah on danne. Goɗɗo yahay wona ton, nana neene maayi, a waawataa arde. Nana baaba maayi, a waawataa arde. Ɓeyngu maayi, ɓiɗɗo maayi, ɗum ɗo fof hara waawataa arde. Haray a perdii ɗo huunde mawnunde, ko tawata a tawaaka ɗum ɗon kon. Jooni noon ɗum ɗo fof ko honɗum watta? Arsike hunkun ko toon ko yaari. Ko ɓurnoo labeede kon, ko yo tigi yahu gollitira ko Allah subhanahu wa ta'ala daali kon, "Qul siru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu allazina min qablikum." On tigi yaha tasko, ndaara ko honno wuurira toon, arta annde kadi haray a heɓii ganndal. Neɗɗo so o yiilike, si tawii o janngi, Haray hakkille ɗen kadi ɓeydike, hakkille ɗen kadi haray udditike. Amma noon si tawi ɗiɗo fof ɗi waɗaari, haray no manki buy, buy, buy. Goɗɗo si o janngi kono o yaltaari, haray no woodi ko manki. Si tawi kadi o yalti, o jindoyi haa o janngaari, haray no woodi ko manki. Amma noon sa janngi haa a gayni, yiltike a yiilike kadi, a wondi e yimɓe ɓen kadi buy, hara na yimɓe ma ɓen tun, haray a ɓeydike kadi. Ko ɗum neɗɗo, si goɗɗo o yiilike, o haylike, o haylay hoore. Kono mo haylaaki kadi, o haylay hoore. Haray haylugol ɗon koye ɗen ko koteeji ɗin ɗiɗi non. Hayli ɗon haylay hoore. Mo haylaaki kadi haylay hoore. Sitta noon haylagol hayla hoore, e ɗi ronkugol haylaade hayla hoore. Haray si ɗay ɗum ɗon feƴƴi, musidɓe julɓe tedduɓe, ko honɗum woni ko wasondirten? Enen wonɓe ton tanƴinoraaɓe. Nelaaɗo sallam no maaki, "Al yadul ulya khayru min al yadi sufla." Junngo wongo dow ngon ɓuri moƴƴude e ɗi wongo ley ngon. Mo bee ko waawata ko yen tammbito musiɓɓe meɗen wonɓe gaa ɓen. Ɓadiiɓe e woɗɗuɓe. Tentinii noon ɓeynguureeji ɗin. Tentinii kadi wonɓe e dogande en gaa fii no ka diina Lislaam waawata tabitirde. Ɗum ɗon haray mo bee meɗen no haani wakkilagol. Si tawi ko wallitorayɓe ka nafakkaaji, si tawi ko wallitorayɓe ka hoɗanɗe, si tawi ko wallitorayɓe ka wattugol piiji, wano moƴƴingol juulirdaaji, wano waɗugol lekkolji, wano waɗugol duɗe, wano waɗugol foraasji, wano waɗugol koloyji, wano tutugol leɗɗe, wano waɗugol canɗi pompeji, ɗiɗo fof ko wallitagol wonɓe gaa ɓen. Ɗiɗo wallitoriiɓe ɗum ɗo. Si tawi kadi masalan wonɓe ton ɓen e ɓe wonɓe gaa, hino woodi ɗo woɓɓe jogiiɓe galleeji, hara ko ɓe yoɓoy goɗɗo fii ko aynana ɓe galle ɗen. On tigi no waawi yahde ka fulawaaji muuɗum, no woodi ton fayɓe, hara neene alaa, baaba alaa. Ma neene no woodi, baaba no woodi, kono feere nden ɗuuɗaa. Hara noon ko fayɓe ɓe Allah subhanahu wa taala okki hakkil, hino faalaa janngugol. Ƴettu ɓee ɗo adda ka galle, ma ɗon ɓe wona ɗon, ɓe yaha ɓe jannga ɗon, finansa ɓe ɗon. Ɗum ɗo wonante ma sadaqatun jaariya, sadaka ilayɗo, ɗum ɗo ko ñande a waawana hoore ma. Haray jo kala galle ka alyatimaajo woni, Allah waɗa e barke e galle ɗon. Kala ka alyatimaajo wona ne'eede, Allah reena e galle ɗen, o hiwa kadi, sabu ɗen alyatimaajo wonɗo ɗo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki e hadis, kala junngo muulungo hoore alyatima, hara ko sabu yurmeende, haray mi harmini ngon junngo ɗon e naatoygol yiite jahannama. Jooni noon, sa waɗi galle, a addi alyatimaaɓe, paykoy wonko e janngude, hiɓe janngude diina, yoɓanaaɓe kadi. Jooni ko ɓe woni e waalaade ɗon ko wonaniima sadaka. Ko ɓe woni e ñaamde ɗon ko wonaniima sadaka. Ko wonɗaa yoɓande ɓe janngana ko wonaniima sadaka. Ñande laatoyɗaa fure ko ɗiɗo tawoytaa ka nder gaburu ma, ko ɗum ɗon woni ko jalbinanoy ma ka gaburu ma ñande a waawana hoore ma. Ta innu tun ko ɓiɗɗo koto ma ko ɓiɗɗo bappa. Kala mo ndaarɗaa tawɗaa, sa wallitike mo, sa tambitike mo, o wonoyay tugalal janngo, tambito mo. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, si bani Adama maayi, haray golleeji makko ɗin fof darike si wonaa piiji tati. No tawa e muɗum sadaqatun jaariya. Ɗum ɗon ko sadaka no. Aw ilmun yuntafa'u bihi. Si tawi jooni an woni a janngaari, kono sa finansi goɗɗo, a danki ko goɗɗo o janngi, on non kala ka memminiroyi hannde kadi gannda nga, si innoyaama kaari o janngi, no annda haray heɓi jannuɗo mo. Si innaama kadi kaari o janngi, haray woni ka neɗɗo finansuɗo mo, dankiiɗo mo, tambitii mo hannde kadi fii no waawata janngirde. Ɗum ɗo fof haray ko moƴƴere woni ko woodan ma. Ɗum hino ɓuri ko ƴettata galle ɗen soka ɗon. Hara ko a yoɓu goɗɗo kadi ko ayna ɗon kadi. Hara no woodi fayɓe faalaaɓe jannguɓe heɓa ko ɓe janngira. No waawi Allah subhanahu wa taala ko dankiɗa ɓen non kon kadi, Allah funtina e keeci ma e nder ɓiɓɓe ma ɓen kadi. Waaway ɓe hunjaade Qur'an, waaway ɓe hunjaade sunna. Karamokooɓe moolnaaɓe yalta sabu ɗum ɗon. Ko woni aljazaa ko min jinsil amal. Ko non, ko gol waɗɗa ko, ko ɗum Allah subhanahu wa taala woni ko yoɓay ma. Allah subhanahu wa taala on no woodno salafu salih, ridwanullahi alayhim. Kamɓe si ɓe faalanooma moƴƴere, ka maɓɓe hoore maɓɓe, ma e ɓeynguure maɓɓe, ko ɓeynguure goɗɗo e musiɗɗo maɓɓe goɗɗo ɓe torantono. Fii honɗum? Ɓay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam no maaki, sa ɓanti juuɗe ma ɗen, a torike yo Allah on okku goɗɗo nde huunde ɗo, nde huunde ɗo, yo Allah okku mo ɗum ɗo, yo Allah dandu mo, yo Allah reenu mo, yo Allah on hiw mo. Allah ittay malaykaajo, o inna an kadi no woodan ma sifa ko toraniɗa musiɗɗo ma on kon. Jooni noon, sa torike jooni, ayni yo Allah waɗu kun paykun ɗo ganndo, yo Allah faamin mo Qur'an, yo Allah hunjin mo sunna, yo Allah waɗu mo rewoowo Allah. Allah ittay on malaykaajo, in an kadi no woodan ma sifa ɗum ɗon. Sa heɓi suka hunjiiɗo Qur'an, a heɓi hunjiiɗo sunna, hoɓi deftuɗe neene e baaba, haray heɓi ko ɗaɓɓetee kon. Haray ko ɗi piiji ɗo woni ko bani Adama dogata fii muɗum ka ngurdam muɗum. En fof meɗen ko en annditu pellet ñande goo, en fof ɓe laatto fureeji. Ñande goo goo aray hara gooto e meɗen woodaaka e hoore o aduna. Ñande goo weetiino, naange yalti, ndiyan saaƴi, tawi gooto e meɗen alaa e aduna o. Ñande goo kadi sifa nden ñalaande ɗon kadi nde aray. Jooni non si nden ɗon aroyi hannde kadi, hara hiɗa e nder qabru ma. Ko honɗum e honɗum taway ma toon? Ko ɗi piiji ɗo tati. Ko sadaqatun jaariya o. Si tawi ɗa waɗi ɗiɗo, si ɗum non alaa, aw ilmun yuntafa'u bihi, ma ganndal wonaa ngal naftoreede, hay si tawi a waawi wonde sabu tun goɗɗo goo o faami. Feƴƴinoyayɗo nde yewtere ɗo, goɗɗo feƴƴinaa nde ɗo tun, ɗibba ɗon gootum pet, partage ɗon ku yahana goɗɗo. Goɗɗo heɗoyo ɗo tun, goɗɗo ina, "Ah, miɗo mari galle nokkel kaari, lambanji ɗa, miɗo jogii goɗɗe kaabele, miɗo jogii goɗɗe hamdallahi." Ɗee ɗo fof hari no soki, gooto alaa toon. Hay si tawi kaka annexe ji awa. Yaasiiji ɗin, waɗu ɗon paykoy koy. Kamɓe ɗum ɗon no ɓurani ɓe hannde kadi, kamɓe woni nokkeeli gon ton. Wallahi, mi yii fewndo mi wonno Conakry ɗo, paykun hino yaltiri lekkol sabu 2000 francs ko wiyetenoo kon honno APE, Association des parents des élèves. O yaltina tawi ɗin ɗon a waawataa ɗe yoɓude. Ko non non o soomiri, o soomiri haa ko o sakkitori ko accitugol lekkol. Ndaare wona sifa ɗum. En anndaa on wonayno lanɗo, o wonayno ministirjo, o wonayno hunjiiɗo Qur'an, o wonayno janngo ambassadeur. Ɗum ɗon en anndaa ko annduɗon ɗo ko Allah subhanahu wa taala. Sabu 2000 francs waawi wonugol sabu perduɗen oɗo fappu, perduɗen ngal cadre wallo, waawayno nafude leydi ndin fappu janngo hannde kadi. Jooni noon ndaare masalan jooni sa ƴetti jooni fayɓe tato, a addi ɓe, ɓe janngi. Na ya waɗir ɓe ɗon fii janngo si ɓe wonoyi ministre, yo ɓe an kadi yo ɓe lammine. Na ɗum. Ko ya waɗir ɓe ɗon hara kala ko ganndal ko ɓe janngi ɗon kon, ganndal moƴƴal, ganndal nafowal, kala ka ɓe gollitiroyi ngal ɗo e janngo, hara ɗum no waawete nafoyde. Ko ɗum ɗo haani wonde objectif on, wona but on hannde kadi, ko waaweten gollirde, man amila salihan ko fali nafsi. Haray na fii yo ɓe annditanoye. Annditon qissa Seydina Bilal, radiyallahu taala anhu, mi darnira ɗo yewtere annde. Hiɗen anndi situation ka Seydina Abubakar Siddiq tawnoo mo ɗon, Umayyat bun Khalaf hino letta o ko ɓuri sattude e lette. Ɓayo Seydina Abubakar yi'i mo ɗon on alhaali ɗon, ko kanko sortunoo mo ɗon, soodi mo mbuuɗi jawle buy, no anndirɗen non qissa on. Kono ɓay yehi haa o noddinani Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, haa Nelaaɗo faati. Ɓay Seydina Abubakar lontike, Bilal inni min mi noddintinta hannde kadi. Ɓay njaatigi am feƴƴini, mi noddinta hannde kadi. Seydina Abubakar ari jeeji Seydina Bilal yo noddin, sifa noddinirayno non e ngurndan Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam. On sey Nelaaɗo, Seydina Bilal o inni, "Ya Aba Bakrin, si tawi ko rinɗinanɗo naa lan, ko fii Allah ka ko fii yo mi noddinane?" Seydina Abubakar inni, "Wallahi ko mi rinɗinan ko liwajhillah." O inni, "Awa lan uazzina ba'da rasulillahi abadan." Hannde kay mi noddintinta few. Mi noddintinanta hay e gooto ɓaawo faatagol Nelaaɗo. Ɓay gollal ngal ko sabi Allah ngal waɗirano. Seydina Abubakar innaari annditee ko mi o mi waɗanno o. Annditaari ka mi sortuno ma. Annditaari jawdi ko mi ƴetti mi numanni ma. Mi wolna ma saloɗa. Mi wolna ma saloɗa hannde. Ko min woni khalifa on, ko min woni amir on. Kono ɓay gollal ngal ko fii Allah woni ko ngal waɗirano. Bilal yehi hino welti, Seydina Abubakar Siddiq yehi hino welti, gooto seytinanaari oya. Enen kadi fayɓe ɓe addoyten ɓen fii yo ɓe wonu ka galleeji meɗen ɓe jannga. Na ya ino jooni no gasa o janngo, ko min kay o dankanoyto ton la. Neɗɗo, si tawi a waɗiri gollal ngal fii Allah, ko Allah wurtata ko dankano ma ɓe. No iwran ma e few, makko. Wala tamnun tastakthir. Umar bun Abdul Aziz, rahimahullahu ta'ala, oɗo ɓay yehi haa o hewti ka o faatoto. Ɓe lanndino mo, "Maza tarakta li awladik?" Ene ko honɗum accanɗa ɓeynguure ma nden? Ko honɗum accanɗa ɓiɓɓe ma ɓen? On say ko honɗum o inni? Wo taraktu lahumullaha wa rasula. Wo mi accanii ɓe Allah e Nelaaɗo makko on. Wo in kanu salihin fa inna Allaha yatawalla salihin. Si tawi ko moƴƴuɓe, ko Allah kippata fii aaden moƴƴo. Si a moƴƴi tun, kare hannde kadi wata maato. Wa in kanu khayra zalika. Si tawi noon ɓe moƴƴa kadi, law taraktu lahum mala Qarun ma nafa'ahum shay'a. Hay si mi accanii ɓe jawdi ko Qaruna accano, hay huunde ndi waawataa ɓe nafugol. Bani Adama sa mahay mo, ko ya mahu hakkille makko ɗen, ɗon o mahanoyte suudu, tigi tigi on o dankoyo galle ɗen. Kono sa mahanii mo suudu, a mahaari hakkille ɗen, ko hakkille ɗen o ƴettata o liɓiroya suudu ndu mahanɗaa mo ndun. Mi torike Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah waɗu faamondiral hakkunde meɗen, menen ga e enen ton, en fow meɗen. Haray mi darnira yewtere an nden honno, haray pellet Europe wona aljanna aduna. Annde sonjaaji hino ton, fayda ɓuri wonɗi gaa ɗin, maa ɗum sifa wonɗi gaa ɗin. Haray wata goɗɗo ƴettu ɗo keye muɗum fop, ko o mari fop, hoore mananku makko fow, no woodi wonɓe yeeyde hay cuuɗi muɗum, fii yo ɓiɗɗo muɗum on kañum kadi yahu. Haray ɗum ɗon ko faljere moƴƴere. Yo Allah arsike ko wiyetee kon, ko wiyetee kon yondinaare wonki. Danda en ko wiyetee kon ndeereraaku wonki. Allah daali ka deftere makko, "Wa man yuqa shuhha nafsihi fa ulaika humul muflihun." Yo Allah waɗu en e ɓen ɗon. Haray weltanike Oustaz Julde. Ko waɗi sabu haa nde yewtere ɗo nde feƴƴi. Haray jazakumullahu khairan. Haray kala ko nanen ɗon ga ko wondi e sawaba ko immorde Allah subhanahu wa ta'ala. Kala farjereji ko won toon haray ko wonɗo e wolde ɗo. Haray miɗo yaafini inchallah. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi, Oustaz. Haray min weltanike on, min du'anike on, min jarni on fota. Yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Haray yo okkor on kala ko nafata on aduna e lahira, yo dando on kala ko lorrata on aduna e lahira. Haray min weltanike on, min jarni on fota. Haray tigi tigi on, on ɓeydi men ɗo moƴƴa. Telemma ngon sengo ton, haray kañum kadi ga on ɓeydi men kadi moƴƴa. Haray tigi tigi on koko andintinɗon ɗo kon, haray jama on yo watta yila ɓe anda, ha, ko hayna no foti. Goɗɗo haynoto ɗo goɗɗum, o sikka ko non woniri réalité o. Kono hara na non woniri. Wano makirɗon non. Hande, tigi tigi on, son yi'i no piiji ɗi woni e feƴƴirde non, on taway no hawni ha feƴƴiti. Haray jama on, yo ɓe ɓeydu andude ɓe faama, wana ton tum ɓe arsikete. Ga kadi ɓe wawa arsikede. Effort ji buy no waɗe ɗo, Oustaz. Fii yo goɗɗo yahu ka portoɓe ɓen ton, ma fii o yahu ton. Hara tigi tigi on ko financement ji jani waɗa. Ɗin financement ji si ɗi utilisama ga, gollirama no moƴƴiri, haray avantage heɓoto, moƴƴore heɓo, ɓuttu heɓo, hara tigi tigi on paasi ɗin tun taw no wawi nafude ga. Itti e sikke non ka yara ton. Haray min weltanike on, min jarni on fota. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on yoɓu on ko ɓuri moƴƴude joddi. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, ko Oustaz Abdoulaye Bruxelles wonduɗen ɗo. Hiɗen ka radio Fotten Golle Guinée. Hiɗo wawi noddude oɗo numéro 657 62 62. Haray hiɗo wawi noddude, wawon makodude e maɓɓe. Haray ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon e oɗo radio, ko tooli moɗon kadi e wallitagol oɗo radio. Mi watta maako on e sooke maɓɓe. Hiɗen weltaniɓe fota, jarniɓe nde tawde nde ɓe seeni o ɓe seenoto ɗo. Haray ɗum ɗo no weltini en fota fota. Haray mi watta maako on e sooke mo sa. Haray inchallahu laawol ɗiɗaɓal. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray miɗo encourage sukaaɓe ɗimmooɓe am ɓen fof wonɓe ga. Kala wonɗo e janngude, yo wakkilo o timmina jannde makko nden. Inchallah. Si a janngi, haray a heɓi laamu. Sa janngi, haray a heɓi jawdi. Si a janngi, haray a heɓi ko wiyetee kon teddungal. Wata goɗɗo accite jannde muɗum nden fii yaadu Europe. E to haa timmina jannde maɗen nden, si nde timmi, on say a wawa yahude kala ka faalla. Sa yehi toon jooni hiɗa janngi, hiɗa jogii diplôme ji maɗen ndin fop, a wawete naftoraade, a golloyta toon golle wo golle. Fii honno a ari ko a jannguɗo. Haray kamɓe toon kadi hiɓe yiɗi jannguɓen par rapport e ɓe janngaɓen. Kala ka yarɗa e aduna Allah on fof, neɗɗo jannguɗo e mo jannga, ɓe wawa fotugol. Allah ti ko ɗum wi, "Hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun?" Neɗɗo mo annda e anndu ɓe ne wawi fodde, ɓe fotata. Kono neɗɗo fof kala sa janngiɗo, mawma ɓen financima école primaire, a waɗi collège, a waɗi lycée, ya yawɗo haa ka watta bac, ma waɗa première année, deuxième année, accita ɗum ɗon, ukkoɗa e ɗan ndiyan ɗo. A daɗay ma a daɗata ɗum koye juuɗe Allah woni. Hay si a naatoyi toon, hay sa heɓoyi jawdi honɗum nde, a ninsay ko fii honɗum hanno gayntoɗa jannde maɗen nden. Ƴettu diplôme ji maɗin hettaɗi haa gayna. Wota en sikku no aduna woni e ta en sikku enen ka meɗen laggine luttireni ɗum. Ko changement waɗay, albaqa'u ko lillah, luttal ngal ko wodani wo ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ko pellet ñande goo changeay. Kala ko changirari ngurdan, pellet changiray haray hande kadi mayde. Wakkile yo sukaaɓe wakkilo ɓe jannga. Gandal nafay ngal ɓe aduna e laakara. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, kala e mon faalaɗo aduna ko yo janngu. Kala faalaɗo laakara yo janngu. Kala faalaɗo aduna wo laakara wo haray kankadi ko yo janngu. Musidɓe tedduɓe, enen sukaaɓe ɓen, wakkiloɗen janngen. Leydi nde mbimayru no bona wo, ko tawata kon haray hande kadi sukaaɓe ɓen ɓe janngaari. Suka on yo janngu, ko wiyetee kon ganndal, o lugga e muuɗum. Surtout fewndo ka technologie on woni ɗo. Si ko noddanayɗo Allah, ko yo janngu. Noddayɗo fii Allah, ko bee o jannga. So a waawi ɗon kala domaine, kala branche on ka wonirɗaa, a waaway noddirande ɗon Allah. Docteur jo on no waawi noddirande waɗarde da'awa ka labtaane makko. Ingénieur jo mo waawi waɗirde ka wone golle ɗon. Remoowo mo waawi waɗirde da'awa ka wone remugol ɗon. Mo bee no waawi gollirgol ɗon. Mi yeeto on ɗo qissa gooto feƴƴuɗo fewndo Sayyidina Umar radiyallahu anhu. Ñande goo o yaltino, o yaltidi e sahaabaaɓe makko, wondiɓɓe makko ɓen. Ɓe yehi haa ɓe hewtoyi e aynde. Ɓe yi'oyi ɗon maccuɗo hino aynana ɗon pullo muuɗum on dammi. Woɓɓe wi'i gelooɗi, woɓɓe wi'i nayi, almuhimmu himo ayna. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, o faalaa jarribaade oo golloowo. O seli, o seli, o acciti ɓe o wondunoo ɓen, o yahi o tawoyi o. O inni, "Miɗo faalaa yaa yeeyan ɗo dammol." Onsay golloowo on o inni, "Wonaa min jeyi ɗi, ko pullo an on jeyi ɗi." O inni, "Wo sa yeeyigol ɗo, pullo maa on anndataa. Sa arii kay a innay mo dammi ɗin kulle ñaami, maa ɗon kol unike, wowlaa sifa ɗum ɗon." Kono ko honɗum golloowo o wi'i? O inni, "Wo si tawi pullo an on anndaa, jeyɗo pullo an on, on himo anndi. Si tawi ɓen non fow ɓe renta, kanko o renta lan, kono Allah pelle subhanahu wa taala himo renti lan." Sabu ɗum ɗo, ko ngal nunɗal ɗo, ngal wakkilaare makko ɗo, Seydina Umar woni sabu ko oo ɗo rinɗinira, o hetti liberté makko on hannde kadi, o iwi wonugol maccuɗo, o wonti hannde kadi dimo, sabu nunɗal makko ngal. Allahu subhanahu wa taala o wallay leydi yimɓe, ndi yimɓe mum nunɗi, hay si tawi wonaa ɓe julɓe. Allah wallata leydi yimɓe ɓe tooñooɓe, hay si tawi noon ko leydi julɓe. So yi alhaaliiji ɗin fof hino dogande toon, ko ko tawata nunɗal hino woodi, hino tabiti, goonga hino tabiti. Haqqe ma on a hettay mo, droit ma on a hettay mo, devoir ma on kadi noon, on noon kadi a waɗay mo. Haray hiɗen encourage ukkorgol ngol ka ndiyan ɗo, ɗum haray hina solution. No woniri o accitugol jannde nden kadi fii Occident, haray wonaa solution. Gaynto jannde ma nden haa gasa, sa yahoyi ton a wuuroyay on say ngurndan labaɗa. Kono sa yanngike ɗo jooni haa a hewtoy niveau, lutti hitaande ma duuɓi 2, a ƴetti ɗum ɗo fof a wallini, a yahoyi ton, a ŋatoyi ton, a ŋatoyay honɗum ko tawata wata ko voyage haray sans retour. Mi torike Allah subhanahu wa taala, yo Allah moƴƴinan en ɗo, inchallahu tabintina kadi ɗo, moƴƴina en ɗo, moƴƴina kadi ya rabbal alamin. On jaarama. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, haa jooni ɗen ka radio Fottengol en Gine. Haray numéro on ko 657 62 62. Hiɗo waawi noddude, ɓeyden maakodude, haray ko saɗi moɗon, ko tooli moɗon. Haray koto Mouhammad no wonani en ka ɓaawo masinji to, hiɓe jenti o, inchallah. Haray on weltanaama, Oustaz, continue maako. Haray ko mi hikkinta ɗon kadi. Enen yaltuɓe ɓe wiyetee ɓen haray hino yaasi. Ko mi wolno kon nanen, leggal neeɓaare nde ndiyam fiyo ngal wontu e noora. Mo bee waɗu programme, miɗo faala hewtoyde ka meɗen. Mi hewtoyay ka amen, ka mi jibinaa ɗon. Expérience mo mi heɓoyi on yaasi, mi yahay mi nafoya oo ɗoo yimɓe am ɓen. Mi yahay mi nafoya oo ɗoo leydi an ndin. Ko mi yahunoo ko ɗaɓɓere, heɓi heɓaaki mi hewtitay ka an. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullah. Naam, ko homɓe wonɓe on to? Allo? Assalamu aleykum. Assalamu aleykum. Naam, ko homɓe wonɓe on to? Awa haray continue maako mon on, ɓee ɗoo ɓe seenino kono ɓe sentike. Haray ɓe wiya jama on ko saɗi maɓɓe, ko tooli maɓɓe ka radio Fottengol en Gine. Numéro on ko 657 62 62. Naam, Oustaz. Haray ko mi wonno e yewtude nanen, ko toujours enen wonɓe Occident ɓen, que ce soit ko Europe ma Amérique, kala ka on tigi waawi wonirde, yo waɗ objectif muɗum on ko ɗaɓɓere woni ko mi yehi. Ko mi heɓoyi o, inchallah, mi hewtitay, mi hewtintina kadi ka an, ka leydi an, e ka yimɓe an. Si on tigi waɗi ɗum ɗo, inchallahu, haray ɗaɓɓere nden yaadu ndun, haray ndu weli, haray ndu labaama. Haray ko weli ɓuri welde kon fof ko yahugol ɗaɓɓoya, immo arta. Kono yahugol ɗaɓɓoya luttiroya toon, haray labaaka, haray yooɗaari. Assalamu aleykum. Alhamdulillah, jam. Naam, ko tooli moɗon koto Mouhammad Saïd, naam. Alhamdulillah. Yo Allah weltana. Amin, amin, amin. Naam. Aw, inchallah, haray ɓe nani. Inchallah. Inchallah. On jaarama fota albarka. Naam, Oustaz. Aray, ko mi wonno yewtude kon. Naam. Assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ko homɓe wonɓe honto? Naam. Mon jaarama fota, haray ko homɓe wonɓe honto? Naam, ko tooli moɗon, haray kaka kawtal ɗo wonɗo, naam. Amin, amin, amin. Haray on weltanaama, on jarnaama fota. Inchallah, inchallah. Naam, on jarnaama. On jarnaama. On jarnaama. On jarnaama albarka, haray yo Allahu on weltano en. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, Oustaz en. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Ah, ok, ɓee ɗo ɗo sendike. Naam. Voilà, ko mi wonno yewde, wano sukaaɓe ɓen accitugol ngol jannde nden. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe honto? Naam, ko tooli moɗon, naam. Naam, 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 naam. Inchallah, yo Allah on weltano en. On jaarama fota, mi weltanike on moƴƴa, yo Allah on yoɓu en fof ko ɓuri moƴƴude e jeddi. Awa, inchallah. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, naam, Oustaz. Fii weltindagol e jannde nden, nannga laawol ngol. Naam, Oustaz. Naam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Ko homɓe wonɓe on to? Naam, ko tooli moɗon, Cheikh. Inchallah, hiɓe weltana moƴƴa moƴƴa. Amin. Amin, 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 amin. Awa, amin, amin. Fewndo ɗo, yiɓe Conakry ɗo, inchallah. Wa awa, jazakum jarama. Inchallah. Awa, Oustaz on, haray on nani ko jama o weltani on kon. Haray tentini noon welo welo ko min fof min welti. Honno ko wonɗon e wakkilanaade en e oɗo réseaux sociaux lawle nokkeeli goo kadi haray meɗen weltani on moƴƴa, inchallah. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Ko homɓe wonɓe honto? Naam, tooli moɗon, Oustaz en no jenti o. Amin, amin, amin. Amin, amin. Amin, amin, amin. Amin, amin. Amin, amin. Awa, yawne leero muutike. Jaaraama, haray. Naam. Faamike. Jaaraama. Wa aleykum salam wa rahmatullah, Oustaz en on nani. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Ari fottaare lannda sattungal wano ngal ɗo. Mi toriki onon lanndiiɓe, yo Allah yoɓ ɓuri moƴƴude e joddi. Wonɓe noddude ɗo ɓen fof, appel ji ɗin haray no ɗuuɗi. Haray inchallahu. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullah. Naam, ok, ɓee ɗo ɓe senno, ɓe sentike, naam, Oustaz. Haray ko waɗi ko en weltanike nodduɓe ɓen fof e lanndiiɓe ɓen, inchallah. Naam. Naam, assalamu aleykum. Naam, ko homɓe wonɓe on to? Ok, naam, pottite radio o moƴƴa. Ko honto wonɗon? Alhamdulillahi, gila Kuriya. Naam, ko tooli moɗon? Ah, inchallah, inchallah. Haray ɗo weltanaɗo, jarna fota, Allah yoɓ on ko ɓuri moƴƴude e joddi. Amin, amin, amin. On jarama, o weltanama, inchallah. Awa, woɓɓe noon no landi jaabaka taw. Awa, na make, ndaare si min maray ngal ga, si yejjitaaka. Naam. On jarama. On jarama fota albarka, o weltanama ɗo joni harayde lando ko to Mouhammad yo ɓe habbito taw wonɓe senade ɓe gaade e ɗo lande jaabe. Awa, goɗɗo goo arti taw. Naam, assalamu aleykum. A, ɓeɗo sendike ko to Mouhammad. Ah, naam, assalamu aleykum. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Naam, ko homɓe wonɓe on to? Ah, inchallah. Naam. Ah, inchallah. Haray kamɓe tigi ɓe jenti o. Nala toki noon e jam. Haray si tawi oya wawata arugol, oya wawata naɓugol oya, haray ɓe yondinade ɓe ɗaɓɓa goɗɗo wonɗo ɗo ɓe okka on ɗon, ko ɗum ɓuri e moƴƴude, ko ɗum ɓuri e laɓede, ko ɗum ɓuri e sellugol hande kadi. Fii honno wata ɓe ukko oya joni e hoore ko tawata o wawata tenugol hande kadi. Sonnajo on kadi si tawi yehi ha o woni o nda jaɓude, haray ko ɗon ɓe ini wabtahi bayna zalika sabila. So yi l'islam on joni no jaɓi wonde fenugol seeɗa, fenande hara ko moƴƴinayde hakkunde aaden e ɓeyngu muɗum, haray ɓe yonti wola wonde ko ɓoyli, innatake ko fenande, kono hara no ɓoyli seeɗa, haray tigi tigi on fii no wawata ɓuttirde, haray fii no wawata moƴƴinirde. Hara joni innugol, jonnugol oɗa goɗɗum, ha gayni inna ko an tumi jonni wata oɗa andu. Jonno e oya kadi sifa muɗum, mo ɓe sikka joni kañum ɓura yiɗede, hara hadafu on ko fii yo ɓuttu, ko fii yo moƴƴu hakkunde galle ɗen e ɓeyngu nden, haray fenugol fii moƴƴintingol hakkunde haɓuɓe, haray l'islam on hino jaɓi ɗum. Yimɓe taƴodiri, ɓooyi hiɓe taƴodiri. Argo inna, "A, o falnoma yo wedditu, yo welditu." Kono o himo aami wata o hiwroma ronka hiwritade. Hara ko sifa ɗum ɗo woni hadafu on, nden ɗon haray no dagiga l'islam. En toriki Allah subhanahu wa ta'ala on, yo Allah moƴƴin battaneji meɗen. En salmini nodduɓe ɗo ɓen fof, en salmini noddoyɓe. Yo Allah waɗ barkiji e meɗen, waɗa barki kadi e radio on, inchallahu. Haray en weltanike ɓe ka studio ga, wonɓe sabu ɓe ha yilidiri ñankoy koye ha no wawi feƴƴude. En weltanike Cheikh Julde, wonɓe sabu ha invité ɗen ɗo. En toriki inchallahu, yo Allah yoɓ fof ko ɓuri moƴƴude e joddi. Hara inchallah mi daro wona ɗo. Inchallah, assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Oustaz en haray buy landi numéro mum on ɓay fewndo e ɗo Lagine ga. Hara no woodi falteɓe tindude e moɗon ma ko numéro mum on inchallah. Haray fewndo numéro nga ko 662 60 07 04. Alhamdulillah. 662 60 07 04. Si tawi ko Orange on kadi, no wawi nodde 625 73 33 06. On jarama. Haray kala ko ɗo ɗen wawi humpodirde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullah. Haray en weltike, en weltike, en weltike. Hande kadi murandu labama fota fota. Min weltani ko min jarni o, yo Allah subhanahu wa ta'ala on yoɓu on ko ɓuri e moƴƴude e joddi. Haray min innenen ko Mouhammad Julde Diallo, jibinande Bañan Laɓe, andira ɗon Bañan Technology Service e lawol kisal. Haray ko towli moɗon e service ji ɗin, haray ko towli moɗon ka lawol kisal, ko towli moɗon ka Bañan Technology Service. Numéro on ko 628 08 87 07 e 664 33 06 56. Haray o weltanama, on jarnama. Haray meɗe wiya on assalamu aleykum wa rahmatullah. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, weltanama, on jarnama fota. Yo Allah subhanahu wa ta'ala weltano on. Haray tigi tigi on, haray en weltanike hono karama ko meɗen Oustaz Abdallah Bruxelles. Haray tigi tigi on ko saɗi moɗon, ko towli moɗon. Haray ɗum ɗo wonani en welo welo moɗanango. Haray ko weltanagol, on jarno o moƴƴa. Haray tigi tigi on, on seenike seenande labande. Haray woni welo welo molanango. Sajan haray seeni ɓen ka laawol kisal, mi faala yon ɓeyduɓe weltanaade, inchallah. Inchallah, waray min salmini wonnooɓe ka laawol kisal fof, wonnooɓe e jentaade, wonnooɓe e ndaarude. Inchallah. En torki Allah subhanahu wa taala, yo Allah yoɓɓe fof ko ɓuri moƴƴude e njoddi. Amin, amin. Haray inchallah programme meɗen kadi on e juma. Inchallah. Inchallah, yawma juma on ka Inchallah, e juma on, e juma on haray, inchallah, haray. Anno juma on ko ɓe julniranta en ko centre Fadlullahi. Yiɗon ngeli ɗon ko Madina, takko honno tigi tigi on ka immeuble Fatako. Haray ko ɗon centre Fadlullahi o woni. Haray ko teddungal jama on ko tooli maɓɓe. Si ɗon feƴƴi ado ɗum ɗon taho, haray ustaz en waɗana e yewtere e radioji ɗiɗi. Si ɓe hewtoya waɗugol khutuba on, ɗum kadi ko ñallal gootal ngal. Haray radio oya ko Tamata FM. On ɗon ko 10 heures, 11 heures, inchallah. Oya radio ko Radio City FM, on ɗon kadi ko 11 heures, 12 heures. Haray si ɓe déplace o noon, ɓe seeno, haray ɓe waɗanoya en khutuba on Madina, haray ɗum kadi ko teddungal e moɗon, haray ko tooli moɗon, meɗen weltani on, jarnen fof taw sage. Inchallah, min salmini ɓen ɗo fof ko laawol kisal, yo Allah hisin en, waɗa en yemɓe malaaɓe, aduna e laakara. Amin. E weltani ka Cheikh Julde, wonɓe yuɓɓindirde programme ji ɗin fof, e leydi an ndiyan, e leydi e naange ɗo, e loope, e embouteillage ji. Yo Allah waɗu fof hara ko sabi Allah, marana en ka bonata toon kadi, ñande surroɓe en arti. Hara inchallah, si moyo muyen e juma on. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ko wonno ɗo ko musidɗo moɗon Abdallah Diallo Bruxelles, depuis la Guinée, inchallahu. Haray kadi mi profita ɗo occasion kadi. Wonɓe wallitaade ɓen kadi fii juulirde meɗen nden, Bruxelles toon kay Masjid Ibadur Rahman. Haray balle ɗen no arde moƴƴa, meɗen yiwde ko wonɓe versirde ɓen ka compte ji, e wonɓe adde toon fof meɗen humpitaade. Yo Allah waɗan on joddi aljanna, mara ka bonata toon, inchallahu. Salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam. Haray ɓen kadi ɓe weltanaama, ɓe du'anaama, ɓe jarnaama fota. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala weltano en, yo malno en, yo hisin en, yo faamin en ko wonɗen e janngude kon, arta en gollitirgol. Haray ko tooli jama on, ko tooli maɓɓe ka laawol kisal. Haray tigi tigi on hiɗen onno hatta waɗo hannde. Haray wonani e welo welo moolanaango. Haray ɗum ɗo saatinanooma haa neeɓi, kono alhamdulillah. Honno ɓayru laatike, wonani e welo welo moolanaango. Haray tigi tigi on meɗen wiya on, ko tooli moɗon, ko tooli moɗon, ko tooli moɗon. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala moƴƴina en, yo manno en, yo hisin en. Haray onon ɗo tigi tigi on, min waawata wi'ude min weltanaaki on. Ko meɗen weltani on, meɗen jarni moƴƴa. Haray ko en wakkilo, ko en wakkilo, ko en wakkilo. Haray meɗen wi'a on, yo Allahu on malno en, o hisina. Meɗen wi'a on, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin.